weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to dinguiray to cité alhaji oumar tall ko on waktu yoni ha to ba fata ngaabu kame fasa eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal Mame Makhtar Gueye mo Jamra hanki o jooɗodima e brigade gendarmerie mo Kermassar o hokkiriɓe kele ko fate banggue liste inde ɓen tuumaɓe debati gorkatene ndera leydi ndi sénégal wo erima nde ɓiɓɓe leydi kala nangantaɓe beele ɓe poola nde wolde to leydi Mauritanie jagorɗo faggudu leydi ndi gouvernement leydi Mauritanie hakkude mum e Boña islamique de développement toon to Jidda sifande ken tolno e 160 piccel 6 million koppareji euro ngam wanjude e calɗi kuɓɓam kamen ndiyam e gueɗe goɗɗe e nder leydi ndi Mauritanie kala to leydi Mali finoɓe to Tombouctou o saaha kolliti fayre caɗele yiide tew wonti ko satti guila e beyi baali nayyi o saaha ɓe dutti koye gueloɗi ɓe kolliti so tawi kay laamu ngu sakkani peeje nden kay kisal ɓe paayi koye caɗele mawɗe no feewi toon to Guinée Conakry ko cité alhaji oumar talla to dinguiray ko beele mawɗo woni toon ɗum ko caggal nde biftano neni muɗum Tibo Camara kañum e banum debbo ɗaccitama ɗum ko ñalawma hanki o joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodje musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mabare sappo mboye hitande ujunnaje 2026 yonti kumpital men ɗemgal pular
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ɗum kotolore moon YouTube kala kay daɗaɗo e tarihaji annabaɓe sa yeehi toon to YouTube sa tappi sa tappi toon Weltare TV ma yi toon sen maɗa ne waɗi tengade mbaɗa abonné ma yiitu toon kala ko fati e banggue ko daƴirnoma guila e kumpital ma ɗemgal Pulaar hay ko fati e audioji ma kala ko fati kadi e tarihaji annabaɓe so tawi yiɗa téléphone ma tedda sa itti kala foof ma waw tawde toon mbawa rewidade mbawa tigui hettade toon mbawa famde ko fati e tarihaji annabaɓe jahaten ka toon to Sayba Gorgol taw yin toon musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane way wadde kele kikiɗe kala kikiɗe artande meɗen ko fati e actualité ji taw ko diine hande koye fannu moƴƴere Allah moƴƴanma ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Abdoullahi Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe ko adi fof noon ceerno Abdoullahi Sarr a salminama a juurama kadi a yaafama en keɗima ñoore ma nde ñonɗami to guuɗal yurmede to beltima hen kadi ha woni gonga kadi ko gonga kadi kalɗa a haali gonga labɗo cer e kono noon ko gueɗe ɗiɗi musimi hen ko ka limtani hen hoore ma ko a adoraki hoore maɗa ɗum ko gueɗal gadna ngal ɗum ene musimi hen ka adoraki hoore ma limtuɗa hen ka limtani hen hoore ma ko ɗum musimi hen e gueɗal ɗimmal ngal musimi hen koko mbadduɗami Aman Gatamare Ba e Gali Abouba ko ɗeɗo gueɗe ɗi tan woni hen ko musimi kono ko heddi ko fof ene waɗi fayida kadi a yaafama ene ñaguima kadi yafuya eyyi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi ahabbu nnasi ila llahi anfa'uhum linnasi ɓuuri yiɗede to Allah fof ko on ɓurɗo wawde nafde yimɓe kala ɓurɗo wawde nafde yimɓe ko o Allah ɓuuri yidde ɗum noon kala mo ganduɗa oɗo a yi ene ɓuuri wawde nafde yimɓe e façon fof noon e nafoore nde o nafata yimɓe ko o Allah ɓuuri yidde ko o ɓuuri yiɗede to Allah foti noon ko nafoore makko nde no sifori fof noon somo nafta yimɓe tan o Allah ɓuuri yidde sabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wonto wiyata sayyidul qawmi khadimuhum kohoho yimɓe ko liggontoɗo yimɓe o woni kohoho yimɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ni wi o wi wa ahabbul a'mali ila llahi sururun tudkhiluhu ala muslimin o wi kadi ko ɓuuri moƴƴiɗede fof e golle ko nannude weltare e musidɗo muɗum julɗo beltina julɗo ɗum fof kadi ɓuuri yiɗede e golle fof ɓurɗe yiɗede ko nanna weltare e musidɗo maɗo julɗo kalnama ko welatamo walla mbaɗanama ko welatamo o wi aw takshifu anhu kurbatan aw tagdi anhu daynan aw tabirdu anhu ju'an o wi kadi walla kadi ɓuuri kadi moƴƴude e golle ko tawa musidɗo ma julɗo ene wone sunare gittamo e sunare he mballamo tan haw iwa e sunare he walla ala omo rewe ñamande joɓanamo ñamande nde walla ala omo heyɗi ñamminama o haara ɗeɗo golle kadi ko ɗe kadi ɓuuri yiɗede kadi to Allah o wi wala anna amsi ma akhil muslimi fi hajati ahabbu ilayya min an a'takafa fi hadhal masjidi saharan kawna sallam o wi mballa musidɗo ma julɗo jaada e makko omo jogi haaju jaada e makko haaju o humto ene ɓuuri yiɗede no makko kanko nelaɗo sallam nde ɗufnotoɗa e jamma makko he lewru aɗa rewa Allah kanko ko ɗum o ɓuuri yidde o wi wa man masha ma akhihi lmuslimi fi hajatin hatta yatahayya lahu wi asbata Allahu qadamahu yawma tazillu al-aqdami o wi kadi ko so tawi kadi a yaade musidɗo ma julɗo omo jogi haaju a yaade makko ha haaju o humtima haaju o gasi no joomum o yiɗiri ni o wi ma no jaaruɗa pele koyɗe jaarirɗa e makko ni o wi ma Allah tabitin pele koyɗe maɗa ñande koyɗe tarto yawmal qiyamati koyɗe en tarto ene waɗi koyɗe tartoɗe yo Allah dandu en ɗen ɗon yo Allah hokku ene wonde e koyɗe tartako ɗe o wi so tawi a yaade musidɗo ma julɗo ene jogi haaju ha haaju o humtima ñande koyɗe tarto an ma Allah ñimnu koyɗe ma ɗe mbasa tatade o wi hadis o yaltina
koye ibnu abi dunya to sahihil jami ko toon hadis o yaltina mbiɗen ɓuri yiɗede to Allah ɓuri yiɗede e yimɓe fof to Allah ko on mo ganduɗa baɓurɗo wawde nafde yimɓe ɓuri moƴƴude fof e golle ko on namnore weltare e ɓernde julɗo walla ala o iccanamo sunare nde wondi nde walla o yoɓanamo ñamade makko walla taw mo heeɗi o ñamminamo o haara ɗum noon bandiraɓe sehila musidɓe tedduɓe yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe yo yaafo en kala ko taari ɗen o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane likseybo gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi ha toon to likseyba gorgol min calmini bebbe jinnomi tan ko labdema reedu ɓayde hannde ko oɗo hen hadis gadduɗa ko ɗum wonno ñoore nde kono ɗo saka mi ɗaldima e Amadou Ngatamari Ba kame haali Abouba e ceerno Dat ha toon to ñaabina kala gartaten koye kumpital men ɗemgal Pulaar jaagoɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal woni Ibrahima Sy hanki o jaɓɓima ballal iwgal e fedde al ata taw ka nden fedde addi ko conteneur uji ɗiɗi woni hen noon wonande kay ko équipement faade hôpitaux ji ha faade pédiatrie taw kadi ganduɗa kene wallita yimɓe guilay safara ha e leecce ha eɗen gueɗe kala taw jar mum ma wonoy hedde temedde nayyi million taw koye koppareje franc CFA o holliti en weltare makko mawde no fewi kono kadi holliti ɓeɗo henne gueɗe so tawi ne mbaɗa tan ma mbaw wallude kadi hôpitaux ji ɗi ha mbawa wallude kadi ɓen safrotoɓe e nder ɗin hôpitaux ji kala kona ɗum konona wonande yontere yawtunde kanko oɗo henna jaagoɗɗo cellal ɓalli o waɗino jaltal makko ngal jaltal noon o artuno ko fati banggue softiceur ɓe ganduɗa pewnata koye kuusuji kame serviette aji zinital ɗi rewɓe kutorto caggal mum noon nde député goto wullita wonande kay rewɓe kolliti so tawi kutorima walla ɓiɓɓe men kutorima ɗin kuusuji ne mbaɗa puuƴe walla gueɗe baali noon jeeyi sababu noon on sarɗenke wulliti ha ganduɗa ngal cetal toppitigal oɗon fannu ɓe mbatti on wittuma ɓe tawi kay ɗen gueɗe kala ko gueɗe baɗɗe gueɗe daaɓoje ɗe ganduɗa fewani fewnirte ni hen kanko jaagoɗo noon caggal nde o yaltinde o holliti o riiti ɗum ha laaɓi o holliti softiceur ko fewnata ko ne waɗi fayida no fewi oɗo saha o holliti ɓe gaddi SPRN ɓe ganduɗa holliriɓe ɗen gueɗe kala ko gueɗe dewɗe lawol cetal tamdigal to banggue gueɗe pharmaceutique noon ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi wonande kay no jaagoɗo e ley ko on ɓuuri ɓe andude koɓe kaali ko waɗi hen noon haala ka siltata taw ko fate caɗele oɗo hen société pewno kuusuji e ɗeɗon gueɗe kala e nder leydi ndi Sénégal keddoɗen koye leydi ndi Sénégal garten koye Jamra on noon ma Makhtar Gueye hanki o nottotima toon to brigade de la gendarmerie mo Kermassar ko fate banggue wonande gueɗe debati gorkati en ɗum ko caggal nde holliti omo jogui kalis bey ɗe ganduɗa inde ɓen taweteɓe eɗen groupe WhatsApp kala omo jogui ha timmi hanki o noon ken tolno e waktuji ɗiɗi woni ko gollodiri e ɓen gendarme ɓe to banggue on losko caggal nde o yalti toon noon wo erima ɓesguji Sénégal naɓe kala nde daroto e oɗo hen Kamba haɓade kala ko fati banggue LGBT mo ganduɗa hande o ene tampini leydi ndi Sénégal. Moussa Diop eɗen gandi wonino directeur général ko fati Dakar Dem Dikk e Laamu gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kanko noon haalande wanno ko fate mayde Abdoulaye Ba wolliti kay on juuɗe mum walla ni ko fate banggue debati gorkati en jeyino sababu noon waddana kayitol nottade wonande gendarmerie hanki on wonno to yima hulani hen teni kadi o jabtima ɗen namde kala avocat ji makko mbaɗi bloc ala kala koɓe mbawi e makko nde tawno kanko ko avocat mawɗo dowrowo mo ganduɗa inde mum ne teska toon to Paris leydi France ko wona ɗum ko noon wonande kay o holliti ko haali ko hulani hen o yarani hen caggal ñalawma janggo noon omo ɗamina yettat toon to parquet gam hette demo mayde Abdoulaye Ba oɗo hen étudiant mo ganduɗa janggannoɗo toon to Duɗal jaabi ha terdingal Cheikh Anta Diop hanki waɗi lewru ko wasi fittade makko ɗum koye caggal guerefaji bannoɗi toon to UCAD amical wonande ɗin étudiant ji ɓe kolliti ñalawma alarba janggo ma mbaɗ ñalawma hofgo kono kadi ma mbaɗ conférence mabɓe addude toɓɓe kewɗe no fewi ko fate mayde Abdoulaye Ba e koɓe guuri e ngal ɗo hen Duɗal jaabi ha tirti toon to Cheikh Anta Diop ko wona ɗum ko noon jinnaɓe Abdoulaye Ba
o jeltoɗen ken tolno e lewru ɓe kolliti haɗo henna ɓe pawani jiiɗe maɓɓe taw e o topsi kalateɗo kala ɓiyiɓe kam yeehi tan kono hande ala kala koɓe gandi e gueɗe kalateɗe ɗe kala ko fate 17 Sénégal naɓe dumbaɓe toon to Rabat lamogo leydi Maroc ɗum noon woni taƴana ko hittande ɓe ko lebbi 6 ɓe lebbi 3 toon wonde amande ɗum ko caggal nde pelɓodiral wanno hakkude supportereɓe ɓe Sénégal kamɓe ɓe Maroc naɓe ɗum wonno ko 18 lewru février walla mbiyen 18 lewru janvier 2026 ha Sénégal nawi din kuɓeeri gille noon ɓen ko nangganoɓe eɗen gandi ñawon mabɓe yanino taw kadi koye dow on sarɗi ko fate société civile leydi Maroc yogay ɓen Maroc naɓe kolliti koɓe taƴana kone famɗi yiddeɓe ko ñawore nde yo noddita ɓe taƴane ko ɓuuri ɗum hewde doole wi wonande avocat ji ɓen Sénégal naɓe dumbaɓe toon maître Patrick Kabou ko wala ɗum ko noon nden ñawore nodditede jogori wonde ko 16 nduɗo henna lewru so haaji jomiraɗo o paɗen ko toon to tribunal de Dakar inde makko Alassane Bou Sonko o woni jimanannoɗo Ousmane Sonko moye Diomaye ko hono noon Alassane Fall woni inde makko ɗum ko caggal nde o yaltini konnguɗi gulɗi Diawa ala kala ko heddanno hooreji leydi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti ala kala koɓe mbawi e makko so yiiɗi procureur aranamo o nanngama noon o waɗanama garde à vue hanki o noon o ɓenninama toon to kaso ko ñalawma janggo o darato e yeeso wonande jogoɗɗo ñawdemo o garten koye Cheikh Oumar Diagne kañumne bismanoma gotire jayde leydi Sénégal ko toon yaltini konngudi mum holliti Ousmane Sonko yeeso ɓen sarɗiyankoɓe ko kañum ɓirli holliti ko responsabilité mum kañum neeli ɓen dadiɓe yo nat toon to université to ha oɗon suka mbiɗa Abdoulaye Ba maayi hen ko ɗum jeeyi sababu noon wo nodda guila ñande aljumande ko baɗanoɗo garde à vue ko hanki o dari e yeeso procureur o waɗama mandade dépôt woni ɓenninama toon to kaso kanko Cheikh Oumar Diagne koye mabɓe wonduno o toɗɗanoma ni wonande kolaɗo kuuɓal yoga e gueɗe toon to galle lamorgo to caggal noon nde luural ari hakkude maɓɓe o itta o haali ka haala o nanggama o weddama nder kaso ko ñalawma janggo o jogori huccodirde e on juge jogoɗɗo ñawdemo taw koye dow oɗon fannu gartatena koye ɗe caɗele gonɗe e nder leydi ndi Sénégal ne metti haalde no feewi kono e kala ñalawma garɗo ene ɓeydo mawnude e ɓeydade e nder leydi ndi Sénégal ko fate tribunal de Dakar hanki o nde fedde bonde ɓe ganduɗa ko fedde debati gorkati en kamɓe kala hanki ɓe darima toon taw kadi koye Ousmane Keita mo ganduɗa ko jimowo keptinaɗo no feewi kañum e groupe muɗum kamɓe kala noon ɓe nanggano koye appartement goto toon to Ouest Foire ɓe cimmo huuɗo bonko ko kamɓe kala ɓe kollodiri e sifa gueɗe ɗe pewani kamɓe kala kadi ɓe irlima koye ndin mbadi ɓe goni tene kadi kanko on Ousmane Keita ganduɗo ne jogui rafi biyeteɗo via sida ene felliti kay jabde rabde yimɓe kala so tawi woni o holliti o wayri leldade e ɓen ɓe o tumdaɓe kala ken tolno e duuɓi ɗiɗi kono kam omo waɗanno ɗum o waɗanno ɗum no feewi ɗum noon ko konngoli makko ɗi o yaltini kono kadi tawama e mabɓe e téléphone ngaji mabɓe aɓe jogui groupe inde groupe o ko neex ken tolno e 100 gorko ene hen kamɓe kala koye dow oɗon sifa taw koye hen ɗiɗo noon ko gambinaɓe ML e SBA ɓen goni iwɓe toon to Gambi kamɓe kala ɓe beddama nder kasoɓe paadi wonande ñawore lasko ko fate oɗon sifa kono ɓuuri en kadi hamnade wonande kay won site goto yalti hen to banggue oɗon groupe ko fati dossier Pape Cheikh Diallo mo ganduɗa one dossier ande yettima capanɗe nayyi neɗɗo onne kadi inde mum feeñi e o ga hen banggue gueɗal gongal ɓurgal bonde kay wonande ko o suka debbo nottotoɗo AB Kane mo duuɓi 14 ko sagataɓe 12 mbaɗimo viol taw kadi ko toon to Mbaw kamɓe 12 kala ɓe jeehe makko ne hen jiiduɓe yummay baaba ɗiɗo kanko on suka gorko mo nene mum wuuri hakkude Dubai e Dakar so tawi nene makko yeehi accittamo ko galle o ko kanko noddi sehlama ko worɓe o bismi guel cukalel dewel kamɓe kala ɓe mbaɗe maguel gueɗe cofɗe no feewi hakkude jaaro duuɓi 15 ha duuɓi 19 kamɓe kala mbiyama teɓ hen ɗiɗo noon beddama e nder kaso heddiɓe
enquêtaji ene jokki e mumena taw koye dow oɗon sifa jeheten ko ton to Medina to juma sunna almalika to nonne tawi to Medina Azura Fall eɗen gandi ko ɓattiɗo Sonko no fewi kañum kay nanga toon ɓeɓini fiyede toon piggal bongal fi ɗum ko caggal nde o feri goto e juuloyannoɗo to juma to jama to subaka jeeyi sababu noon hewɓe kolliren metti mum kolli ko tawiɗo on noon sapeur pompier arani ɗum ne saɓori noon kono kanko kama oɗo sawmo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe gam loskoji jokkude oɗon sifa gendarme aɓe ɓe Mbour ɓe pawi juuɗe mabɓe toon to warang noon ne tawi Mbour ken tolno e 600 kilo taw ko huuɗo bonko ko sanga 4 jamma taw kadi adda koye koliji kewɗi no fewi ɗi jolna koye laana kan laana iwi ko banggue Casamance to ko saretaji ɗiɗi garatno ɗum hawre noon police mo gendarmerie ɓe mbawi tigui wadde hen loyde manggo no fewi ha mbawi teɓade ɗin koliji nogas waɗi tatu noon nangaɓe hen e ɓen addunoɓe ɗiɗon saretaji sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie wonande jagorɗo faggudu leydi Mauritanie taw kadi ko Abdallah wuldu Cheikh Al Sidiya on noon wawi tigui toon to Jidda sifodirede taw sifodiri koye Bogne to Islamique de développement nden sifande ma wonoy 160 million piccal jeegom taw koye koppareje euro so wattama e ugoye ma wonoy 52 milliards koppareje uguiya ɗum noon jogori wajede koye kuɓɓam hakkude leydi Mauritanie e Mali e gandi leydi Mauritanie ne jogui systéme kuɓɓam hakkude e leydi Mali no comme hakkude mum e leydi Sénégal ni kono kadi to banggue diƴƴe labɗe jarateɗe ha ƴellide gueɗe jangde e cellal ɓalli taw kadi koye nder leydi ndi Mauritanie kala Mohammed Wuld Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo leydi Mauritanie wo holliti wo jokkodiri hanki o taw ko téléphone hakkude makko e hoorejo roi mo Oman ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi e nder ɗen toɓɓe noon Mauritanie kay holliti ne yaadi no fewi e Oman ɗum ko caggal wonande e Iran taw ko misilaji mum janɗi toon to Oman ɗi paltaki haydara ha waɗi noon gañiɓe toon waɗi hen maaɓe gueɗe kewɗe bonnade toon o holliti Mauritanie ene yaadi e ɗe leyɗele arabeɓe ene sali kadi wonande janggo ngo ira waɗata e dow ɗen leyɗele arabeɓe wallidde gaynaka leydi Mauritanie jeeyi sababu batu ko fate banggue hoorejo jagoɗo leydi Mokhtar Ould Diaya hakkude makkoye jagorgal ko fate gaynaka mi tambiɓe calɗi gaynaka leydi ndi nden lulde ko hanki wanno gam artude e wallidde toɓɓe ciifaɗe ko fate ittude daabeje jonde kene wona million nawten to Algérie ɓoyata ɗen payata ko toon to Sénégal kadi ɗum noon il faut peeje darne catal darne ngal en rewi ɗo ɗen gueɗe beele wonana gartam ɓen aynaɓe e ɓen tefankoɓe taw kadi jawdi ndi so tawi yeyama ngaalu ngu arti wonko wawi yencinde ko nonne kadi e tafde lappi ɓamtare gaynaka beele ɓesguji murtannaɓe e naata e gaynaka no fewi ha kan gaynaka ɓuura wonde gaynaka mawka no fewi fate jomin butikaji yeɓe téléphone aji e nder noksoɗe hewɓe kay kolliti metti mumen hande o ɓe kolliti koɓe natanɓe hofgo juuɗe gam hollide mette mabɓe Ahmed Wuld Da o holliti wonande gouvernement o ƴetti ko pellital fawde mabɓe pawdi sattude fewi ko fate duwa ñagal beele feere mum ɓe jooɓa ɗum teni ɓe kolliti aɓe jooɓa impôt kono kadi aɓe jooɓa tembre fiscal ɗum kala yonani nde ko firti ko laamu ngu yiɗi tigui wiide yooɓe jaaɓe jooɗoyo ɓe ɗacca koɓe gollata ko ɗum jeeyi sababu noon o saaha ɓe natani ko fati e hofgo juuɗe gam hollide mette mabɓe mouvement Iran ɓe ganduɗa ira taw kadi ganduɗa ko ɓen ko daraniɓe haqqe innama aade jaltini communiqué ɓe kolliti ñalawma 8 mars ko ñalawma taw ko debbo ne foti yoltanede hujja mum kono nder koɓe kaali ɓe kolliti Mauritanie debbo haqqe mum ne yaɓɓa no fewi guel to banggue jangde ha e golle kala ɗe gueɗe kala koko ifña ha tenti noon ɓe jaltini kadi guel cukalel dewel nanguiraguel korɗago ko laamu ngu sali ha mimi leydi ɓe kolliti ɗe gueɗe kala ene patta e nder leydi ndi so tawi noon aɓe kaala haqqe debbo alay saago kam ande won ɗuufaɓe nder galleji ɗi ligguine liggueyaji musdi no fewi ngala jobdi ngala haydara teno so neɗɗo goɗɗo haali wontata
ko caɗele mawɗe no feewi accident hanki o to noksoda e nder boli muɗum ɗiɗo mbasen pittal men ɗon e ɗon ɗum ko ɓe gonno e moto ɓe dogna moto maɓɓe camion goto ene paani koye on camion noon wonande ɓe mbawi sokkade on camion pannoɗo ne gaare lawol ɓe jawani tinde ko yomɓe naati on accident ko bonɗo ɗon ɓe mbasi pittali maɓɓe météo mo Mauritanie holliti nguleki ɓeydima seeɗa kono wonde poussiére yo gay nokkuji ko wayno Dakhla Nouadhibou Inchiri nana kadi Adrar Tegan nana kadi poussiére ne wonde nokkuji kala ma poussiére laaten toon to kiifa poussiére ne woodi ko noon bifol ngol ene waɗi ɓuuɓol seeɗa no fotiri kala hayso tawi woni ene waɗi nguleki muɗum sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali jeeɗiɗo kañumen mbaɗa wargo bongo no feewi taw ko armée leydi Mali kamɓe wallidi mum wiyeteɓe Africa Corps ɓe leydi Russie hewɓe kay ceettima ɗum kamɓe ɗon ɓe giwno ko toon to leydi Mauritanie ɓe paano ko luuma ɓene mbiya duggere ɓene mbiya wonande luuma taw kadi ko toon to tene kuɓe paano ene tawi jaga diwan mo Nampal kamɓe ɗon ɓe gonno koye oto maɓɓe ɓe jippina caggal ɓe tacci keerol leydi Mauritanie ɓe naate leydi Mali no feewi ɓe kawre ɓen koni koɓe leydi Mali kamɓe wallidi men woni hen fellaɓe koye woni hen mbara ɗum ko caggal kadi commerçant ɓe hewɓe jangtiɓe oɗon sifa kono leyɗele ɗiɗɗe kala ala hen ɗo communiqué yalti taw koye dow ɗiɗon sifaji kala muɗum jaydiyanke bindowo bireɗo Youssoufa Sissoko taw kadi ganduɗa ko kam ardi jayde witede alternance hanki o sariya makko procureur ɗaɓɓiri yo taƴane duuɓi 5 ha duuɓi 10 kaso ɗum koye windande windono omo ñingi hen hooreji leydi Niger kamɓe Côte d'Ivoire hooreɓe leyɗele ɗen kala o holliti o yeddani kono noon o yarani hen fannu moɓe jaari o ñawore makko noon jogori samde ko 23 lewru ndu no gonɗen toon to kaso mo tawi hande to kaso mo Bamako mo tawi hande to kaso mo Bamako haɓade ko fate drogue toon to sika so LOCS ɓe tetti ken toon e kiloji 8 crus o drogue ɓurɗo bonde tono ko wiyeɗo bugula mamouye ko toon ɓe tetti ɗum e ballal renseignement taw ko capitaine Lassana Konaté holliti ɗiɗo nanggama hen taw koye laylaytol ɓurɓe wawde yeyde o drogue bonɗo teni kadi ɓe bonni hen sukaɓe hewɓe no fewi ko fate luskoji baɗaɗi OCS to Bugoni tonne kadi goto e laylaytol waɗoɓe drogue taw kadi ko jeeyowo e luggiɗi leydi SD on wiyama hen teeɓa nanguirama ken tolno e 300 ken tolno e foɗɗere taw ko hen sifa to ko mbiɗeɗo kala na ɗum noon o sawo holliti omo wonde hewɓe no fewi enquête ene jokki e dow oɗon sifa jahaten ko toon to Tombouctou finaɓe to Tombouctou wuuro ganni wuuro tourisme en wuuro ngo ganduɗa ne jeeya e wuuro ɓurgo naywude e nder guure Mali kala kono kadi ko wuuro wangiyankoɓe hewɓe ne keewi arde toon ɓe kolliti o saaha wuuro ngo wuuri ko caɗele mawɗe no fewi ɗen caɗele guuraɗe noon ko yiide tew koko satti no fewi taw ko tew 4 baali ɗum ɗo ene kay hande koko sattini buuseɓe kay ñalata ko jooɗade hewɓe hen dutti koye gueloɗi gam hollirede o saaha kam gueloɗi ne goodi kono to banggue caɗele nden kay kisal taw ko jihadiste en joguitiɓe jeeyi sababu aynaɓe hewɓe kay jiwi e durgol on diwana payi banggue goɗɗo hay transport addoɓe ɗen daabeji ko natti yiyede laamu ngu noon finoɓe toon ɓe erima so tawi laamu ngu waɗani hen peeje mawɗe no fewi oɗon saaha kam gueɗe mabɓe kala koko pukki e leydi ha laaɓi paɗen ko toon to Guinée Conakry sumgoji sarɗi yankoji ko 24 lewru mai so haaji jomiraɗo o ko wona ɗum ko noon télévision leydi ndi hanki ɓe kolliti so tawi ko dépôt on candidature wonata ko 20 ndu lewru mars ndu gonɗen ha 29 ko nden wonata candidature o kono kadi oɗo saaha wonande ɓen sarɗi yankoɓe suɓaɓe ko nombre sohlaɓe kewendi ko 150 sarɗi yanke woni ko sohla so tawi a dañi hen 180 tan ene wayno a dañi kewendi kono caution mo joƴƴinta beele mbawa jeeyede hen alay saago joƴƴina 35 millions ko préje franc guinéen beele mbawa jeeyede
taw kadi koye dow oɗon sifa pirtugol landaji dawrugol holliri metti mum mawde no feewi selludelen diallo landama kone hen jeeya wo erima ɓesguji guilnaɓe nde calto ɗe gueɗe soɓe calaki ngu laamu ɗo fayi to fayani to waɗi fayida jaheten ko hatton to dinguiraya caggal nde bifta yummum Tibo Camara ɗum wonno ko ñande 4 lewru mars ko ñande o bifta ɗon ɗo galle makko ɗon ɗo cité Alhaji Oumar Tall mbiyen tan toon to dinguiraya kanko on wonande hajja kanko on wonande hajja Asma'u Diallo bismaɗo ne wonde hajja Bintou Camara ɓe yi ko kamɓe noon ɓe ɗaccitama ɓe garti aɓe celli aɓe kisi aɓe e jaam ko nandaka noon ko jeyno sababu wonande ɓen mintireɓe arnoɓe ɗon ne mbugui nawi ɓe to Niger wonande jangu wannogo toon to Bowal diwoje heccanki jamma toon to Tahwa wonande gouverneur de la région de Tahwa woni colonel majeur Souleymani Amadou Moussa holliti o waɗi toon jillu makko gam yurnitade ɓen koninkoɓe gañiɓe hen FDS ko koninkoɓe yawɓe ɓe leydi ndi ɓe kolliti ɓe darti kay nden fiyande ɓe sagataɓe yonɓe arnoɓe motoje ɓe mbawi fellodirde ɓen haaɓe keeɓi fandare mabɓe ɓe gañe ɓen hewɓe ɓe nangue ɓen hewɓe tette ɓen matériel uji kewɗi no fewi o saaha ɓene tawe e juuɗe dadiɓe leydi ndi tottogo woni koye sunare mawde no fewi ko accident bonɗo musɗo waɗi e ɓen yanoɓe jenayse ene gartane gone camion mumen ko on camion yani ha tarli ko ene tolno yimɓe nogas mbasen pittali mumen 59 neɗɗo mbawi gañade hen taw ko gañanɗe musɗe no fewi to Côte d'Ivoire wonande mouvement biyeteɗo Amnesty International ɓe erima gouvernement leydi Côte d'Ivoire nde accitta ko ene tolno e ɓen nangaɓe taw kadi koye dawrugol e sumgoji bandon nogas e 5 lewru octobre maɓe gonoya hedde 1957 nanganoɓe taw ko seppunoɓe ɓe jaadani e sumgoji bannoɗe nogas e 5 octobre 2025 ha Alassane Dramane Ouattara wawi tigui gañade e dow oɗon sifa keddoɗen koye Afrique to Nigéria ambassadeur mo leydi Amérique kami Washington kala ɓe erima wonande Amérique naɓe finoɓe to Nigéria nde ndentata no fewi tente Abidjan, Lagos, Kano e nokkuji goɗɗi kala ha tente état de Borno ngam hulede wonande janguji wata waɗede mabɓe ɗum ko caggal mayde Ayatollah Khomeini taw ko toon to Iran mo ganduɗa heewi yimɓe no fewi ɗon ɗo leydi Nigéria wo erima ɓen Amérique naɓe finoɓe toon nde ndentoto guilay école aji hôtel aji ha yoga e nokkuji ko nande ɗiɗon fannuji kala muɗum paɗena koye joolam jaɓeri ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj téléphonique hakkude Vladimir Poutine kamɓe Donald Trump ɗum ko hanki o ken tolno e waktuɓe kaldi caɗele Ukraine ɓe kaldi caɗele Venezuela ɓe kaali caɗele Moyen Orient guerre gonɗo toon ɓe garti e caɗele faggudu o saha kono kadi Donald Trump holliti yidde mum ko jaam duumiɗo hakkude Russie kame Ukraine frappe ene jokki ha hande faade toon to Liban ha to Tehran ene jokki kadi weddade kañumne ha toon to Koweït ha toon to Israël ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. En calmitima Saraboulaye Sarr en calmini dendagal kettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi tengtude e jolama jaɓede e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono France toon de gardiɗo hono leydi ndi Emmanuel Macron yettima ñande altenare 9 lewru marta toon to Chypre wawde kadi yewtide e ɓen ardiɓe taw ko Chypre en e Grec en wonande kadi wawde kadi addude ballal mum ko fati kono e sécurité wonande kadi taw ko diwan o e wawde kadi yaade won ɗen wawde kadi wonde kadi taw ko bord kadi porte avion taw ko nucléaire Charles de Gaulle wonande kadi taw koy e nder koye nder ono toon to Crete wonno ko toon e caggal kay e ñalawma hanki o no bayidiri taw ko éligé no haaldi kaɗon haala niyete toon to ene wayno ko fadde kadi hono Colombie toon e oɗo saaha mo gonɗen wonande kadi taw ko élection ngaji mabɓe législative et primaire présidentielle ñande alatare 7 lewru no gonɗen ɗo toon to Colombie ene wonde feccere ma won 41 million taw ko ɓen worɓe ɓen de
fonnoɓe wonde toon kadi ko gotani ɗum koye fof waɗi ɗon tawa ko ɓen ɓe gornani hay goto ene wadde ko nouveau congrès de ma ƴettu kadi tawa kadi ko golle mum wona ko nande nogas lewru juillet ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom électeur uji ɗi noon ma gartu kadi e nder kadi wotirde nde gam wawde kadi ƴewde kadi oɗo poɗɗo lomtade Gustavo Petro wonde ko kanko ardi tawa ko kanko woni gadano taw ko président gauche wonande kadi oɗo histoire wonande kono tawde kono leydi ndi ɗum noon ene wayno ko oɗo saaha ko ɗum woni ko yerdete toon ono café ɗo ene wayno ko Panama ene wayno ko haade wonde toon nde ko fate won contrôle pour uji ɗiɗi stratégique wonde ko canal taw ko intensifie o ene wayno e oɗo saaha toon to congrès mara on congrès e wonde ko ségue sinon wawi ko bayinde e oɗo saaha wonande kadi wiide woni wiide ala sago totte fodde milliard uji woni ɗiɗi kalis dollar wonande gouvernement Panama ene wadde oɗo ko warma kadi caggal kadi nde ɓe ƴettiri wonde oɗo état de tribunaux wonande ko Balboa e Cristobal ɗo ko fatti kadi e moyen Orient e oɗo saaha mo gonɗen ene wayno de kanko Israël bayini nen altinare jeenayyi lewru ndu goɗɗo ndu wona wadde kadi ko jalmuji kadi toon to Iran e nder kadi tawa ko laabi mabɓe hani kadi e oɗo kadi tawa ko régime wonande kadi toon to Beyrouth Liban ene wadde ko cible uji ɗe Hezbollah ɗeɓe tiri wonande inano kañum ene jokki kañum jabtade ene wayno de koɓe jorata mon ko kañum e jabto ɗum noon tawno wonde kadi aɓe jokki golle haare mabɓe wonano export uji mabɓe taw ko fate kadi e diine islamique ko toon to Iran mbawi hono bayinde lumtogol taw kadi ko ɓi Ali Khomeini woni biyete hono Mojtaba taw Khomeini yo won taw guide suprême wonno ko ñande altinare hono ɓennuɗo nde bayinanko hono waɗa wonande kono armée Israël noon ene jokki kay wadde kono jortu mum toon to Téhéran hani to Ispahan e wonto banggue worko Iran ene jokki toon pottoji men Sara Boulay Sarr ko ɗum ɗo tonguɗen kabaruji men e jolam jaɓere ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Arsene Oumar Mbodji gorko mon Sarr Ndow gam weltare Alhassane Oumar Mbodji gam weltare Yaw TV golle man jooɗi peewi jolam jaɓeri rewi lawola musidɓe te ɗum ɗo ene wonno komin gaddanno moon kumpital men kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sara Abdoullahi Sarr to karallagal ko Seydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen